weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni ton ndulumaji e nder galle ceerno Abou Baydi Kaw wudduru e nder galle Bayal Abdoulaye Djinda ko on waktu yoni hato tiggere e nder galle Mikailou Ba e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi Sénégal fitina hakkunde awoɓe kame ɗannotoɓe ɗallede ndewani lawol woni ko teska toon to Rufisque neɗɗo goto wasi hen fittande mum ɗum ko caggal nde ɓen awoɓe tuumi ɓen ɗannotoɓe ɗallede ndewani lawol ne gujji moteur laaɗe mumen to leydi Mauritanie natgol école aji hanki gendi leydi ndi hoorejo leydi ndi yilloyima yo gay école aji taweteɗe nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie ma en ketto hen musidɗo men Alhassane Oumar Mbotia to leydi Mali armée leydi ndi holliti koninkoɓe leydi mum goni koye lawol faade to kiidala wuuro ngo ganduɗa woni tan ko hoɓel mo Aljawad ummitinɓe fiyande mumen hakkude men laamu ngu Bamako gam wasde hormade kuulal sifande Alger 2015 to leydi Niger walla mbiyen to leydi Guinée Conakry Khalifa de Fouta wasi fittane mum woni mo biyeteɗo Alhaji Mamadou Bano Ba wi coordinateur mouvement haal pulaar mo leydi Guinée kabruji men to leydi Niger kene tolno e no gase jeenayo koninke mbasi fittanu to ko biyeɗo tabalota ene tawi e nder leydi ndi kabruji men manawen ha to Côte d'Ivoire RD Congo Nigéria ma jaha to Égypte kame jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena cabune laaɓal socca ɓandu maɗa ha jiitoɗa hen hoore maɗa ene wonde gommage moƴƴo laɓɓinowo nguru ɓandu ha jiiɗa hoore maɗa an joguiɗo tasuji e ɓandu muɗum laamlaame baaye puƴe jokkodire cabune laaɓal e lallitare joni joni jiitoɗa hen hoore maɗa cabune laaɓal e lallitare ne wonde gommage kono kadi aɗa jogui jumri weldi hewdi cellal moƴƴude suka e mawɗo e debbo cowiɗo kala cabune laaɓal lallitare are men adde men ko jama deppo mabɓe mawɗo o noon tawete koto guuriki Samba Dioma ene tawi juuɗe Sokhna Kadiasi sa yiiɗi hen jokkodirta koye oɗona kono noon rewɓe émergent dande maayo e gardugol Sokhna Habi Saar hakkude Nawel e Demmankani ɓe mbeeɗi juuɗe mabɓe faade cabune laaɓal lallitare mo deppo mum mawɗo hande o tawete to guuriki Samba Diom e juuɗe Sokhna Kadiasi sa yiiɗi hebde cabune lallitare laaɓala woto woɗɗu joni joni min dokkirma ɗen tongoɗe so tawi koto guuriki gonɗa jokkodirta koye Sokhna Kadiasi mbatta ko 77 509 45 84 so tawi noon ko gardiɗo rewɓe émergent dande maayo woni Sokhna Habi Saar mbatta ko 77 507 30 93 so tawi noon gonɗa koton cuuɗi meɗen Nawela jokkodirta koye Rougui Sarr mbatta ko 77 517 25 78 so tawi gonɗa koto Demmankani jokkodirta koye Boy Soumare 77 902 00 04 so tawi gonɗa koto Galoya Sokhna Aissata Touré 77 218 09 98 so tawi koto Mauritanie gonɗa e Sénégal e nokkuji ɗi kala hen ɗo gonɗa sa jokkodireɗe hen tongode maɓe kalane to tawata cabune lallitare laaɓal ne wonde gommage kamen jumri kala kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe a yawo weltare TV ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon
giɗa mon sehil mon Sar Abdullahi Saar tokkarallagal weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba Mabare tati yarkoma hitande ujunnaji ɗiɗi e nogase tati on takkusana yonata ha to haalirde galoya nanka FM jokkere enɗama kidira ko nonne kadi radio gaynako to nammarela ha to tata Cheikh Oumarul Fouti Tall kame radio tare kame radio liggeya radio rural mo jabige kame dendagal kalirde tufɗe kala ɗo gittata Kumpital nde tawno fulɓe mbi humpitade ɓuuri humpede kabruji men ɗemngal pulaar kene wona joni jonte ɗiɗi pettugol gaz ton to derkele ha jeeyi sababu kene tolno e pittaji pittali jeeɗiɗi keddi hen yimɓe nayo gañi hen gañande muste no fewi nder Dakar guilde noon koye loskoji mawɗi gonano Total Énergie ɓe kolliti ɓe jaltini e jeereji jeeygu mabɓe taw koye gazuji mabɓe mo hinde 6 kilo kame 9 kilo gam teskede ene gasa taw ɗiɗon gazuji ene mbaɗa caɗele eɗen mbiya tan yimɓeɓe kala mone sooda gaz yo yurnito no moƴƴi kadi rento no fewi nde tawno ko nokku koddaɗo kono kadi kala nde fetti heewi ko bonnude no fewi ha tenti kadi hade malili aɗa jamma uddu gaz ma ha tiiɗa nde tawno nde sukaɓe ndentoɗa briquette ni almeta kala ɓattinde ɗo sukaɓe a keɓata jokkodiral hakkude leydi Sénégal kame Allemagne koko ɓeydi no fewi ɗum ko hakkude jagorɗe ɗe nde jooɗodi mbaddi sifande mumen jagorɗo finance mo leydi Sénégal woni Abdullahi Saar kame nando moma jagorɗo faggude mo leydi Allemagne nden sifande ma tolnoyo kene wona 44 piccal 6 milliard koppareje franc CFA ma wonoya 6 million taw koye koppareje euro ɗum noon ko wallide Sénégal e catal bitengal e Sénégal émergent ko fati banggue gueɗe ɓamtore golle mum kala udditgol duuɗe jangde leydi Sénégal latoto ko ñande joyya duuɗe hen lewru wonata ko alhamisa paaɗo ɗum noon woni koɓe kewi wiide kala sa udditi hande janggi hande eɗem ngala wolof woni ubbite janggitey ɗum woni koɓe fandare nde ɓe jiiɗi wadde hayso tawi woni école aji kewɗi oɗo saaha ene heewi ñonkoto kewɗo no fewi kadi hewɓe kadi jinnaɓe hande cuwa taw heɓade gam teskede cuwa taw sodde ni kayeji ni bikoji ni sakoji koye caɗele mawɗe no fewi woni hen kadi hande kayitaji men ala kala ko gasi hen haydara kono kadi on beteɗo mbayi noon kadi babo inspecteur mo ganduɗa to banggue diwan Matam arti e caɗele jangde tawetede falde Matam gam sekkude ɗum ko fate banggue immigration clandestine yogay école aji ngakkude laaɓal to banggue service d'hygiène ko nonne kadi hewɓe kadi e jangguinoɓe ko yaaɓe tene kadi oɗo saaha o erima jagorɗo jangde nde wawata toppitade ɗeɗon gueɗe ko adinde duuɗe ɗe ene guddita jagorɗo gueɗe nder leydi kame jaccingol laamu mo leydi Sénégal caggal nde yaltini wonande ngol ɗo hen caggal nde yaltini oɗo hen article ɗum noon ko ñande 25 lewru mandi ɗo hen ɗo wonande ɗina landaji ƴamoɓe leffol laamu taw kadi ko ɓen waɗɓe coalition ngaji mumen e landaji goɗɗi kala koma pestoɗa kay ken wona 30 millions ko préje franc CFA joƴƴina to caisse de dépôt woni DGE taw kadi ganduɗa mbawa jeeyede e ƴamoɓe ɗin leppi 126 mo Sénégal najo fuɗɗima yaltinde listi parrainage mumen ɗum noon yowiti koye date mo 29 lewru maydu ɗo hen ndo keddotoɗen koye on sifa parrainage inde makko ko Birame Souleye Diop kam woni gardiɗo groupe parlementaire mo yeewi askan wi toon to sud sarɗeji ɗo leydi Sénégal dillowo e landa mbiyetono ko Pastef pirtaka e nder leydi ndi Sénégal wo holliti wonande mbiri mabɓe ko goto Ousmane Sonko tan ɓe gembi ɓe ngala mbiri goɗɗo ɓe ndentina noon wonande yimɓe ɗaɓɓoyoɓe parrainage uji mumen nde kutorto nattal oɗon gorkaji mbiyete Ousmane Sonko ni wonande lokoji Pastef ni inde Pastef ni natti mum kala ɗum ko caggal nde yalti guyka ne jogori teskede e ndiɗon mbadiji keddotoɗen koye leydi ndi Sénégal jeeten ko aton to New York ɓen yannoɓe conseil général mo leydi Sénégal to New York nangganoɓe gila 4 lewru août ñawore mabɓe yani kono kadi kon on ñawowo tribunal mo New York on biyeteɗo I Ndiaye kame S Diop ɓen ɗiɗo ɗaccitama
nde ɓe ñaawa ko nden ɓe ɗaccita ɓe goni koye contrôle judiciaire kono kadi aɓe bersa e kala saaha kene fronde 10% ɗum ko wonande gueɗe kantoriɗe ɗe ɓe mbaɗi nde to Saint Louis ndar gueji dande maayo ñande goo hecciyanke o nduɗa hen lewru ndu gonɗen ko 1jeeɗiɗo ɗannotoɓe ɗanle ɗe ndewani lawol mbiya teɓɓe nanga koye nder maaje kaɗɗe ɗe ndar gueeƴa hen capanɗe jeetato e jeenayo ko Sénégal naaɓe nogas e jeegomo ko Mali naaɓe hen ɗiɗo ko Guinée naaɓe sanga 21h jamma ko nden ɓe nangaɓe jinno faade ko toon to maaje kaɗɗe ɗe Espagne to Rufisque toonne kadi ko pelɓodiral musgal waɗi toon hakkude awoɓe kamɓe ɓen yuɓɓinoɓe ɗanle ɗe ndewani lawol ɗum ko caggal nde awoɓe tuumi ɓen yuɓɓinoɓe ɗanle ɗe ndewani lawol ni gujji moteur laaɗe mabɓe jeyi sababu hare bonde nde mbaɗe ɗam ɗon ndiyam ha neɗɗo goto wasi hen fittandu muɗum ko wona ɗum ko noon waɗi hen hewɓe nangaɓe kono kadi no hollitiri jeeyde nde won hen mabɓe yooliɓe ni cuwa yiitede kono kadi goto mayiɗo yiitama hen hewɓe noon nangama laaɗe mabɓe kewɗe noon tettama nana to kira mbay adda ene jagga toon kono ngal ɗo pelɗu noon ngal waɗi kono ko biyeɗo jokkule ko toon oɗo fitina waɗi ma en garto e oɗo hen kabbaru baba mal dande leñol yimyanke ngana mo dande mum findinta moni kala ɗo wawi wonde waɗi point de presse muɗum ɗum noon faati koye ñalawma mo jogori yuɓɓinde toon to grand théâtre taw kadi ganduɗa ko jeeɗiɗi nduɗo hen lewru ndu gonɗen manditare makko o erima noon jeunesse o nde wallete no fewi nde tawno ko suka woni janggo kala kaymo wallani suka wallani janggo sa yiɗi andude hooli janggo men tan ƴewto sukaɓe men sa ƴewtima sukaɓeɓe tan ma waw walludeɓe beele ɓe laato janggo nde tawno an gonɗo hande o janggo ma nattu wawde ko mbawɗa suka gonɗo hande o ma waw janggo ka wawa hono hanki nde gonnoɗa suka nde hande a wawi aɗa waɗa ɓen sukaɓe noon poti ko ɗoftede ɓe balle timmuɗe no fewi foti noon dande makko ma o yooɓo kalɗo yeehi ha sukaɓe Afrique naɓe Sénégal naɓe mbawa yitade koye mumen wo erima kadi laamuji ɗi ɗe mbattata haqqillaji men ɓeɗo sukaɓe ha tente fiyetoɓe ɗeɗo hen majene ɗanno taw kadi koye halkare to Ziguinchor taw yen toon musidɗo meɗen Ahmadou Isaga Kebe mo ganduɗa dande mum ene manki men no fewi e nder jayde men Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ko toon jeeheten ha to Madina Gounas taw yen toon musidɗo men Amadou Samba Lo ko batu yuɓɓina to mairie mo wuuro Madina Gounas gam yurnitade ko fade banggue caɗele commune o Ahmadou Samba Lo assalamu aleykum wa rahmatullah. Saar Abdullahi Saar mi salminima kadi mi juurimama no feewi mi salmini denndangal bandiraɓe hettotoɓe sakkiri men Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinema Saar Abdullahi Saar habruji men ɗo e nder wuuro teddungo Madina Gounas e ñalawma hanki o bato wawi yuɓɓinede ɗon ɗo mairie mo Madina Gounas bato noon fawi koye fewde nden deftere nde ganduɗa ko tugnargal commune o ko tugnargal mairie o denndangal secteur aji fate awo ko fate ndema ko fate julago ko fate gaynaka kala nokku tan caɗele gonɗe hen e kala nokku ɓuura gonɗe hen ɗeɗo faraɗuɗe wawi waɗe e nden deftere kala bayorde fond ɗo wawi immade walla on joguiɗo ngal jiɗɗo wallide commune o taw koye deftere nde caɗele bindaɗe hen nde oto joom tugnere o wawa ƴen hono banggue mo wawata wallirde commune o wadde noon e koye tawtorede ndendagal ɓe ɓe ganduɗa ko wiyeteɓe chefre religieux uji e nder commune mo Madina Gounas ha ɗin jargaji tawite e nder leeɗe ɗe kala ardi ɓen leeɗe mbawi tawtere gorko addi hen miijo mum kala hen secteur kalaɗo so wiyama ndiyam haala caɗele gonɗe hen ɗe ɓuura gonɗe hen ɗe mbawa tongude caɗele ɗe so wiyama courant kadi ko noon yaade ha dendagal foti windede ko windama ha timmi bandiraɓe kala kolli weltare men no fewi arama no fewi kono kadi waɗama e deeje e teere kono kadi e dow pamodiral ɓeɗi min noɓe kolda arɓe tawtere bato ko libéralement ɓoytode batuji kono kadi honoɗo batu e deeje kono kadi e teede kono kadi il faut nandirde konngol gotol kono kadi mbayrdum yiide e nder nokkuɗe ɓe kewi yaade ɗumne kamɓe kala bettimen no kono kadi ɓen ardiɓe ko mairie o ardiɓe commune o kolliriɓe eɗen jiiɗi ɓe mbawa wadde feere nden deftere kadi wawa fewnede wawa joɗade kala garɗo kala jiɗɗo wallide commune o tan taw hen tugnere e dow fawade ƴen caɗele kalaɗe e nandira e nder commune o kala e kuuɓal ko musidɗo Amadou Samba Lo Madina Gounas Saar Abdullahi Saar haade men uddude en ciftorata mo ganduɗa
ko Amadou Issa Kebe mo ganduɗa ko musidɗo meɗen mo ganduɗa min jejjita ila abadan mo ganduɗa gonɗo ɗon de Ziguinchor ene walla en e kabaruji baɗɗi fayida gam weltinde remɓe go weltinde juɓɓe oɗo saaha wawi ardaɗen yo Allah yidmomo yaafoma haardemo aljanna dendagal ɓesgu makko e suddi makko en donimo no fewi no fewi no fewi musidɗo Amadou Samba Lo ɓeyto majjene ko naste fewde weltare TV welta ɓe fulɓe andu diine ma ɗo to Medina Gounass. Ahmadou Samba Lo to Medina Gounass takkusana jondo ɗon ɗo Daka mo Gounass walla ni haalirde nde Daka FM kon waktu yoni ha to legal Nasrullah e nder galle Mouhamadou Ibrahima Sow hande gonɗo e foftode mum ɗon ɗo Madina Gounass ceerno Amadou Samba Lo ko nduwani ɗa oɗo henno gorko jeyaɗallah o e mbi allahuma amina ya rabbi ya rabbal bayti sen giwi to leydi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie hanki duɗe gendi leydi ndi gudditini sukaɓe tawne arde kesamago manggo no fewi man ketto en musidɗo men Alhassane Oumar Mbotia toon to leydi Mauritanie. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Saar Abdullahi Saar kumpital men e ɗemngal pulaar kabaruji men ɓurɗi tengtidde e ñalawma hande o ma baare tati yarkomaa ujunaji ɗiɗi e nogas e tati horeji leydi hono Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani ardima uddurgol duɗe taw ko janguirɗe hanki wonno ɗiɗi lewru yarkomaa ujunaji ɗiɗi e nogas e tati to leegal biyetegal Ayna Talaha leegal tayaret woni premier e jagorgal ko fewti noon e jangde hulliti ɓeydare to banggueji ɗi foof eno hoorejo darori gam yidde ɓamtude jangde nde e nder wertago leydi hono Mauritanie gouverneur uji ɗi foof darima e ɗen taw kadi ko diwanuji gam uddirgol taw kadi ko ɗen duuɗe kewɗe e nder wertago leydi hono Mauritanie hankine ko ɗiɗi taw kadi ko yarkomaa ko première session mo jakka gendi mo leydi kono Mauritanie wawi uddide ɗon taw koye joɗɗorde mabɓe to jakka gendi taw kadi gendijo mo leydi Mauritanie e tawtorede hohoɓe mawɓe laamu ngu hani e ɓen sarɗiyankoɓe toɗɗaɓe gam kay wawde wadde kon o golle mon e gardugol oɗo biyeteɗo Mouhamed Bamba Maguette kanko de ardi suudu gendi taw kadi ko leydi kono Mauritanie o wawi noon wiide amo jogui welema e kadi e garangal e ɓen taw kadi ko laamu garani e tawtorede kadi e ɓen sarɗiyankoɓe e ngol ɗo guddurgol bangal taw kadi ko fayida taw kadi ko e foof ko teddugal oɗo gardi ko leydi ndi Mauritanie Mohamed Cheikh El Ghazouani e wawde kadi ko yiye e nder kadi taw kadi ko golle jaaruɗe yeeso ni ha ɗen e ɗo yilluno e ɗen kadi programme aji ko ɗo ƴetti ɗum foof ko yidde kay e jogade kono fandare mawde e yidde kay nawrude hono leydi ndi e yeeso e ɓiɓɓe kadi kono leydi kono Mauritanie foof to banggue ɗi kala taw kadi goto foof kadi ene wawa hono illitade hen taw ko ƴellutgol kono ɗumgol o wawi noon artude noon ko fati noon e cifodiral hakkude kadi ko wiyata kono charte républicaine ɓen taw kadi ko ɗin landaji ko waɗini kadi ko udditare mawde no fewi e wawde kadi erade wona e ɓen ha mbawa kadi hono kamɓe foof ɓe mbawa kadi hono yuɓɓinde golle mabɓe taw kadi koye e fandare garagal ko ɗo taw kadi mawɗo leydi ndi Mouhamed Cheikh El Ghazouani ko ɗum tigui yiiɗi e oɗo mandat hono gadano mo woni ɗum noon kanko gardiɗo hono leydi hono Mauritanie Mouhamed Cheikh El Ghazouani caggal kay nde jayde kono wiyete kono ɗo Figaro wawi kadi ko namdademo wona ɗen namda kay e fati e ɓen taw kadi ko ɗanniyankoɓe aroɓe woni les migrants e aroɓe tane ɗum ɗo kanko noon o wi wonde e ɗum ɗo de amo jogui hen kulhuli no fewi kanko noon gardiɗo hono leydi ndi Mauritanie o wi wonde kulol makko hen kono ɓen hano gartata ɗo ni ene wayno fecci koye e nder pecce ɗiɗi woni woni ɓen gummoto ko Afrique taw ko subsaharienne o jagata hono je kaƴƴe jidde kay e jaƴƴade toon to Europe ɗum noon ene waɗi noon keveni ndi ene heewi no fewi e kala saaha ene ɓeydo ɗum noon kadi kamɓe noon aɓe mbaɗi hen taw kadi ko leydi Mauritanie ndi e darde mum mantinde yidde kadi haɓade ngal ɗon taw kadi kono ɗanngal ene jokki kadi
wadde kadi hono ko waɗata ko o wona ɗum ko kadi e ɓiyanni kadi taw ko réfugié ji kadi aroɓe gummotoɓe ko to Sahel to banggue hono Mali to ɓen kadi ko ɓuuri hen kewɓe kadi garata koye camp mabɓe mbi noddirteɗo camp de Beera goɗɗo nde funnague leydi hono Mauritanie ɓen kadi keerani kadi e arde toon taw kadi ko kewede mumen ko wona kay yidde yaade Europe ala ko woni hen kadi ɓuuri hewde kay ko kaɗa tan ko ɗon kadi ene wayno hono ene ɓeydo e kala saaha e oɗo saaha noon ɓe jettima fodde temedere taw kadi ko ujunere neɗɗo nan toon o wi noon dole kamɓe mbaɗa hen koye poti wadde hen ko taw kadi ko wuuro kadi ɓurgo kadi so tawi kadi ma ko cotta ko yawtama ko ɗon kadi ɗoɓe goni ɗo oɗo camp ɓuuri hewde yimɓe e dendagal koɗɗorɗe leydi kono Mauritanie foof e kuuɓal ɗum noon o wi wonde kadi e ɓeeɗo kadi aroɓe toon ɓe taw ko ben peƴƴe tati garoje e kala saaha e kamɓene e ɗum ɗo foof aɓe mbaɗa hen kamɓene haqqe bawa mabɓe hani e oni ene waɗa hen kañumne ko wawi e walliddeɓe ko batte e guura e batte foof wi kono noon foof e kulhuli ɗi ko ɓen arɓe ala memɓe ɓe ganduɗa taw kadi ko terroriste en walla gona terroriste en ɗum ɗo foof ko jikkiri woni ɗon ɗum ɗon kadi ene foof e ɗin caɗele ni hay e ndenta caɗele ni hay e kisal ɗum ɗo foof o wi nan ɗon o wi kono noon ma kadi ene wawi kadi waɗede wona e ɗen e gueɗe foof ha kadi kono yuɓɓene kono noon noɓe gardata ni e keewal ngal noon foof o wi amo jogui hen ɗin kulhuli e foof ko ɗen ben peƴƴe garoje gona deƴƴe no fewi ko ɗum noon o jogui hen kulhuli makko kewɗi no fewi Saar Abdoulaye Saar ko ɗum ɗo de woni ko tonkuɗen e nder leydi hono Mauritanie wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Moƴƴi gorko mo Sandogo gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine mo fedde heblo sukaɓe Afrique weltare a Yawud TV. Alhassane Oumar Mbodja golle ma jooɗi peewi min beltanimama no feewi kumpital men leydi Mauritanie rewi lawol wayi no foti wade ni jeeyeten ko ton to Rosso Mauritanie taw yin toon musidɗo men Hadi Sare ceerno Hadi Sare gorko mo Dawalel holko arani men ko fati e banggue weeyo gendi leydi Mauritanie. Jamal hiire maɗa Sar Abdoulaye Sar mi salmini kala hettiyanke ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa mi adda noon ko fate ɓeɗe weeyo ɗo e wertago leydi Mauritanie jippogol pression atmosphérique ko ɗum saboto montugol nguleyki ɗo e wertago leydi he kala keneeli gummortoɗi banggue funnague trisémour ladrar e lingerie saboto jiile purɗoji poussiére e ɗiɗon nokkuji keneeli ɗi gummorto ko banggue hirnague to région ngaji kettuɗi banggue hirnague ɗi kala e worgo hirnague to banggue worgo leydi ndi e montugol ngol forata front intertropical o to wuro Nouakchott keneeli ɗi porata gummorto ko banggue hirnague rewo hirnague e kammu mo ala kaɗoje o ko musidɗo mon guiɗo mon Hadi Sare gorko mo Dawalel sawtawol ɗo e Rosso Mauritanie. Koten tumane meɗen pulloyo koten tumane meɗen pulloyo koten tumane meɗen pulloyo. Hadi Sare golle ma jooɗi peewi mawludin nabi sallallahu alayhi wa sallam o Dawalel yuɓɓinte ko ñande joyi nduɗo hen lewru guure taaride Dawalel kalane nodda taw koye noddadu e bismago musidɗo men Hadi Sare mo Rosso taw kadi kam heedani men ko fati e banggue météo mo leydi Mauritanie sen giwi to leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali région de Gao wonande jangu wannogu toon to nokku biyeteɗo Bamba ñande goo nduɗo hen lewru ndu gonɗen ha ganduɗa nden fiyande nde jiibinoma no fewi armée leydi ndi holliti dañi yoɓade pittali kewɗi taw ko ɓen umminnoɓe nden fiyande faade e mumen ko wona ɗum koɓe koliti ɓe duppi hen woni autoji kamɓe motoji ɓe tetti hen kaɓirɗe kewɗe no fewi kono e ngol caktugol ɓe dokkirani limore nde ko wona ɗum konon armée leydi Mali ɓe kolliti hanki o wonande konin koɓe leydi Mali ne lawol
faade toon to région mo kiidala ɗum ko ɗiɗi nduɗo hen lewru ndu gondena ɗum ko caggal fiyande wannode ñande 30 ndu lewru ndu ɓe tolnirno kure e condi ngam teskede ko faade banggue mouvement mo alge waɗa robel mo kiidala jeyno koye sifande alger 2015 walla ni 2014 nden sifande nde ganduɗa firtinde o saaha mo gonɗen ɗum ko caggal nde luural ari hakkude pelle sifande nde ɗon kame laamu bamako guila nden noon pelle joguitinoɗe armeji gonɗe nder leydi ɗe nana toon ne kaale taw jiida e pelle jihadiste en kala ko kocciti armeji mumen gam teɗanade leyɗele mumen tettanade diwanuji mumen gam ɗawdi ɗumen laamu leydi Mali ɗum ko caggal nde ministre laafaji mbulaji kaɓɓi bagasal men taw koye nandiral hakkude mumen e laamu leydi Mali nde jaltata ɗin diwanuji kono ɗo saaha mo gonɗen hunde ene herƴina feewi communiqué armée leydi Mali moɓe jaltini taw sakti ɗum ko colonel Souleymani Dembélé ɓe kolliti aɓe jertina ɓiɓɓe malinaɓe kala ɓe dentina ɗumen nde jaltinta woni kongoɗi ɗe gonɗani e nder leydi ndi guila to banggue piyande hakkude koninkoɓe leydi ndi kame pelle joguitiɗe arméji taweteɗe nder leydi ndi kame pelle jihadiste en ɓe kolliti kala kay ɓiɗɗo malinajo jiɗɗo leydi ndi jiɗanɗo leydi ndi jaama ko nde yaltinta kabruji walla message uji e nder réseau sociaux taw ko message uji beldal deññodi ɓerɗe gaddan yimɓe kawragal beele leydi ndi ene ɓuura wonde e jaam o saaha gonaɗo Japon ambassadeur muɗum waɗi ballal manggal no feewi ɗum ko faade juuɗe jagorɗo leydi ndi to banggue ñawoje woni jagorɗo ñawoje leydi ndi woni Mamadou Kassungi kene tolno e 26 oto gam wallidde ɓen gollotoɓe e fannu ñawoje leydi ndi ha ɓuura kadi wawde moƴƴinde golle mumen jarmum ma wonoy 600 million gonnoɗo hoorejo jagorɗo leydi Mali e laamu Ibrahima Boubacara Keita woni Boubou Cissé gonnoɗo hoore jagorɗo waɗi e rango faade laamu gouvernement mo transition wo eriɓe noon ko nde ɓe juɓɓinta gonangal moƴƴal gam guure taweteɗe e nder leydi ndi ha tenti noon wuro tawetengo e nder guure taweteɗe nde serte mo yuwaru kene foti wonde 4 école koko uddi toon bankas e nder guure taweteɗe toon ha tenti noon wuro witengo Dombe kene wona yimɓe heeɓe ko egginaɓe wuro ngo ko yaaɓe gartani ɗum ɗo henna kala nde Mali ƴettata peeje mawɗe haade ɗo gueɗe kala gona jaam e kisala sen giwi to leydi Mali paɗen koto Guinée Conakry to Guinée Conakry communiqué hanki jaltugol aduna tinede wonande gardiɗo khalifa mo Fouta Diallo kam yalti aduna woni biyetenoɗo Alhaji Mamadou Bano Ba mo ganduɗa yalti aduna ko jamma 2 octobre ene jofi tati yalti aduna holliti ɗum noon ko biyeteɗo Alhaji Alhassan Bari on woni coordinateur hal pulaar taw kadi koye nder leydi Guinée e hoore mum ɓe mbayriti yidemo ko caggal batu tabital pulaago kam woni jaltuɗo aduna jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ene neldamo duwaw kanko e dendagal maɓe julɓe kala e caktugol oɗon ɓattake hollitama ko neɗɗo jinnoɗo pulaago no feewi darenoɗo pulaago joltuɗo fodde pulaago e nder leydi Guinée Conakry kono kadi gurdam mum foof rokki ko fulɓe rokki kadi ko tabital pulaago ma en ketto Yahya Ndiaye ɗo rokkata fulɓe e yimre muɗuma. Tabital pulaago so pulaago noddi ne hani note fulɓe ndeten wona neɗɗo goto jiɗen yummo jiɗen ba sabu sen ndentani hay hunde en gonata ene jeyno e kongoɗi makko kanko on guinenajo basɗo fittandu muɗum taw kadi ko on Alhaji Mamadou Bano Ba mo ganduɗa ƴiƴam mum kala wonno ko pulaago sen giwi to leydi Guinée jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe neldamo duwaw kanko e dendagal maaɓe julɓe kala nde jomiraɗo yurmotomo yafomo nanamal janna kanko e dendagal maaɓe julɓe kala sen giwi to leydi Guinée paɗen koto Niger kene tolno e 29 koninke wasi fittanum taw koye pelɓodiral hakkude mabɓe worɓe joguitiɓe arméji nottotoɓe jihadiste en ɗum waɗi koto tabatol noon ne tawi nder leydi ndi wi jagorɗo
to bange konu leydi ndi Niger Algérie nandiral heɓama Algérie ma won dogoɓe koyde jama hakkude Niger e windere nde kala ɗum noon wi noon ko jagorɗo Algérie affaire étrangère ɗum ko caggal Abdelmajid Taboun nde holliti wonande oɗo saaha mo gonɗen fandare mum kala ko leydi Niger nde yaltata e caɗele kono kadi fandare mum ko sahele hoore mum nde jogoto ndenka ekkisal ɗum ko caggal nde alanoka dogowo koyɗe jaam hakkude CEDEAO kami Niger hakkude CEDEAO e Niger hakkude Niger e Union africaine hakkude Niger e aduna kala ɗum noon andama ko leydi Algérie ko wona ɗum ko noon gonnoɗo hoorejo leydi ndi diwaɗo e laamu muɗum woni Mohamed Bazoum taweteɗo hande juuɗe ɓen dadiɓe ene dumba kañum e joom suudu mum ɓinguel mum holliti koko portata plainte wonande la gente ƴettuɓe pouvoir ɗon ɗo waɗa ɗo wonani tigui e moƴƴere wonani e ndimagu teno wonani e sifa gonka moƴƴa no fewi holliti ko nawoɓen e lawola to Côte d'Ivoire caggal ɓeydogol carburant guila to banggue essence gasoil super catal MTCI donnoɓe wehlaji leydi ndi ɓe mbati kono ɓe kolliti ɓe kofata juuɗe teni kadi ɓe jahata grève sabu ɓe gandi ɓeydogol ngol fawi koye mondial wona tan e laamu leydi Côte d'Ivoire wela ɓeydude kono ɗo saaha ɓe goyata ko bandiji gonɗi e booli ɗi e kala saaha ne janayi autoji mabɓe so ɓenni ɗum ko gendarme aɓe e police aɓe kame agent ji municipaux ji ene nanggaɓe kala ñalawma ne tettanaɓe kalisaji kewɗi no fewi ɗum noon ko caɗele mawɗe fewi welani tan ñalla liggade ha hira potta e police walla gendarmerie tetta ha laaɓa gonta juuɗe ɓole walla kawra e bandi waɗayma ko satti tetta ɗum noon ko ɗum woni darde mabɓe hande ɓe jiiɗi yo laamu leydi ndi walluɓe RDC Congo docteur Denis Mukwege kam holliti ko candidat sumgoji nogas lewru décembre on noon docteur Denis kollirɗo ko candidat kam wonno prix Nobel de la paix 2018 e nder leydi Congo de sa candidat ji nan tan cipito gam heɓanade ɗo tan e lebbi ɗiɗi sumgoji leydi ndi ɗon ɗo ganduɗa Félix Tshisekedi kañum e hoore mum suwa taw haalede koko gembi walla ala to Nigéria ko pettugol camion citerne carsunoɗo carburant ha teddi no fewi ɗum noon wonno koye lawol waɗɗani carrefour mo Kokko tawete koye lawol mo wari waɗɗani lawol bene e nder état mo Delta on camion pettuɗo saabima ha kene tolno pittali nogas heddade hen taw koye cumum bongu no fewi hen debbo goto cowiɗo wasi hen fittandu muɗɗuma to Madagascar hanki Antananarivo hanki ko seppoji mawɗi juɓɓina tan ɗum ko caggal kene wona sappo e tati parti moɓodirde kamɓe kala ɓe moɓodiri koto place mo 13 mars ɗum noon ko hollirde ɓe mette mabɓe candidature hoorejo leydi ndi gam heɓanade sumgoji jeenayyi lewru fandu ɓe kolliti ko loppet ɓe ngala hen kono hanki ko gaz hinde lacrymogène ɗum woni ko ittiɓe ɗon hewɓe gañima noon waɗi hen hewɓe nangaɓe hen to leydi Égypte Abdelmajid walla mbiyen Abdel Fattah al-Sisi hoorejo leydi ndi bannoɗo kuddata Mohamed Morsi baɗɗo demandaji mum ɗiɗi holliti kikiɗe hanki o e télé gendi leydi ndi wo holliti ko ƴamowo dawal tataɓala gendi leydi ndi ɗin sumgoji tijjaɗi ɗo e mayirɗe ndeɗo hen hittande joolam jaɓeri paɗen ko toon to États-Unis d'Amérique Donald Trump hanki darima yeeso tribunal mo New York jeeyi sababu kanko e sukaɓe makko ɗiɗo tumedeɓe ko fate banggue mbuñare e nder immobiliére ɗum koye duuɓi cakkitti laamu makko jeeyi sababu noon oɗo saaha dossier makko nan tan ɓeydo tekkude ko fati e banggue heɓanademo sumgoji peyaji mbete ma jogor latanademo walla ala kono kam o saaha weyama ko furɗi no feewi pelɓodiral manggal hanki waɗi hakkude Haute Karaba woni hakkude dadiɓe ɓe Azerbaïdjan kame Armani ɗum ko toon to Haute Karaba ɗum ko caggal nde werla goto jolnunoɗo yimɓe sokka kure taw ko werla mo Armani waɗi noon koninke goto wasi hen fittandu mum koninkoɓe ɗiɗo gañi hen jagoɗo mo leydi Armani kam holliti ndeɗon fiyande ɗo ganduɗa honnoɓe to Haute Karaba ɓen kay gegginama paayi toon to Armani hayso tawi woni seppoji kewɗi juɓɓinama e Europe yidde Armania ko wattude haqqille mum e leyɗele Europe beele acca leydi Russie tumaɓe juuɗe men ne modde nde fiyande
wande to ot a karaba musidɓe tedduɓe ɗum ɗo henna wonno kabaruji garandena tikkiɗe hande oɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullahi Saar to karallagal to ko musidɗo moon Seydi Abou Ba kettimalaki jam yo jaam Allah hiranena